Jamwale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewintoɓe Ayaw PD TV kamɓe caltirde muɗum min calmini on ɗum wonde no gonirɗon kala min bisnimi mon e robinuji andeji subaka men hande o alarba capantati lewru juillet 2024 puɗortoɗen robindo jandeji koye jayde gendiro leydi Sénégal hono jayde le soleil ɓe garti ko fatuno e ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko kanguemeji tawi noon ko e oɗo cérémonie mo ganduɗa ko concours général mo 2024 kanko horejo leydi ndi e tawtorede mum o jarfi kadi jarnude kamɓe mande ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko kayen tigui woni ko toɗɗa e hitande hikande kanko horejo leydi ndi ne wayno tigui de o weltorni ɓen sukaɓe tawi noon ko yaltinde kopparejo ko biyete medde 4 million ngaji sappo temedde 4 million e million ngaji sappo e kopparejo men franc CFA kono noon kadi pellitte ɗe o ƴetti kanko horejo leydi ndi beela wawde dusde ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko kañumen tigui ɓuuri mantidade e hitande hikande to banggue jangde ɓeɗon élève aji jayde les échos ɓe garti e ɓe ganduɗa ko société civile en ko kañumen de garti e hollidde mettere mumen e kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye tuma tigui nde o ƴambanno jappere laamu leydi Sénégal woodi koɓe konodirno ɗum noon ko caggal hande oɗo saaha ɗo heeɓi laamu ɗo tigui o jogui doole kamɓe sembe hattan wawde kadi ha joni daranade ko yete ko darde société civile en e ɗin engagement ji ɗi ganduɗa ɓe kaldino e yideɓe noon ha joni balɗe temedere koɓe bindi on ɓatake fewde kanko horejo leydi ndi kono ha ɗo o jabtaki jande les échos warti ha joni e ko yoytuno e mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko warti e ñingde Jofali Peɗeli ɓen ɓe ganduɗa ko la presse caggal nde o holliti noon wonande kay ɓen ɓe ganduɗa ko bismeteɓe radioji kamɓe caktirde ɗe tawi ene kala haalulaji ɗi ganduɗa ene adda filñitere kam e caɗele wonande leydi ndi o holliti ɗum ɗo noon ko ɓoyata maɓe ƴettu hen pellitte tawi kadi ko wawde ha joni haɓade gueɗe baɗe nda noon en ƴeewoytu jayde tribune arti e ko fatuno noon koto banggue café ɓe kolliti ɗeɗo café de hande oɗo saaha enen mbawi wiide ko kañum tigui ɓuuri ha joni serde to banggue ɗum ko yete diwlin kam e sukara sibu noon teskamo kilo café ene jaratno ko abbi e 560 mbuɗu kono hande oɗo saaha jogo mum mbiyen prix mum ene abboyo e ujunere e mbuɗu ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni yeyoɓe ɗen café ɓe kolliti saabi ɗum ɗon noon ko ɗon ɗo café ɗe ɗo ɗum jiggoyte to ko ɗum saabi wonande ngol cergol kono kadi ɓe garti omo ganduɗa ko Ousmane Sonko le premier ministre du Sénégal o holliti oɗo presse noon ko poɗɗo ƴewtede ɓen ɓe ganduɗa ko yillotoɓe caktirde kam e wonande téléji ɗi tawi ene kala haalulaji ɗi ganduɗa ene adda filñitere wonande leydi ndi ɗum noon alay saago ɓe ƴetta hen pellitte ɗe ganduɗa ko wawde haɓade ko wayi noon Rewmi le quotidien ɓe garti e ko fatuno noon e prix ɓen ɓe ganduɗa ko lauréat wonande ɓen élevage ɓe ganduɗa ko ɓurɓe mantinade e oɗo hitande walla mbiyen nde hitande 2024 kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o weltini ɓen élevage kono kadi o ƴetti pellitte yidde makko holliti ko wawde waylude tawi noon kadi ko baylugol jadugol e jamanu wonande écolaji leydi Sénégal kono noon kadi dawal ɗo hitande ujunaje ɗiɗi e capanɗe tati 2030 tawi ko haɓade ittude momtude ha laaɓa ɗum ko yete ko abri provisoire jayde Rewmi quotidien arti ha joni e ko yowituno e wonande o mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗe Ousmane Sonko e haala ka o yani e ɓen ɓe ganduɗa ko presse en wonande joguiɓe caktirɗe ɗe Besbi le jour arti e société civile mo ganduɗa windi batake mo ganduɗa joni jabtaki ɗum kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ɓe kolliti kay ko hunde nde ganduɗa nde ɓe cifodirno e tumo tigui nde o ƴamanno nde japere leydi Sénégal kono kadi ɓe garti ha joni e wonande kamɓe société civile en ɗum ɗo ko mo ganduɗa ko on pacte mo ɓe cifodiri e horejo leydi ndi ɗum ɗo noon yowiti koye jojande kono kadi haɓanade ko yete ko noon wonande jojande ɓesguji leydi Sénégal balɗe temedere ko kanko horejo leydi ndi o joɗi ɓe ciifi on ɓatake kono ha ɗo kanko horejo leydi ndi o jabtaki wonande oɗon correspondance sen ƴeewoyi jayde l'évidence ɓe garti e ko yowtuno noon e opposition mo ganduɗa ko oɗo nouveau régime wonande ɓe ganduɗa ko landaji ceridirɗi huccodirɓe laamu kesu ngu ɓe kolliti noon oɗo saaha de ɓuuri lollude kamɓe dowlude ko mo ganduɗa ko Bougane Gueye Dany kono noon ɓe ɓangini nate o mo ganduɗa ko wayno ceerno Alassane Sall Déthié Fall Ahmadou Ba kam e ceerno Bokum wondude o mo ganduɗa ko Barthélémy Dias jayde l'évidence arti ha joni e ko yowtuno noon e Moustapha Guirassy jagorɗo kalfinaɗo jangde lesɗe nde o holliti
kono arti kadi e tarih wonande ɗum ko yete concours général mo leydi Sénégal. Jainde l'observateur waɗi namdal mum sivi koko yoytino non wonande salaire mbiyen jobdele ɓen ɓe ganduɗa ko laamu ngu walla mbiyen ɓe ganduɗa ko gouvernement ene tawa hen non ɓen ɓe ganduɗa ko président ardiɓe institution ji kam e député ji sarɗiyankoɓe ton to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal kam e ɓe ganduɗa ko directeur généraux en. Jainde l'observateur arti e ɗum ɗo ko ganduɗa kewi ton to hôpital mo Dalal Jamm ko wiyete ko usurpation de fonction et faux en écriture ɗum ɗon non woni oɗo saha ko yardete café ton to hôpital Dalal Jamm mo Guédiawaye. Ƴeewoyen Jainde Le Quotidien, Cheikh Diba o holliti e ko yoytino non e marché financier mo UEMOA leydi Sénégal ne wayno ko abbi e cabanɗe 6.6 milliards e koppereje men franc CFA woni tigi ko heɓata ɗum ɗon non ne wayno ɗum ɗon kam sifama ñande altine ɓenduɗo. Jainde Le Quotidien arti ha joni e kanko horejo leydi ndi o mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye hollude oɗo saha sago makko kono kadi pellitti o ɗeɓi ƴetti to banggue wonande école leydi Sénégal ko wawde wadde ɗumen e waylo wayloji jaaduɗe jamanu kono kadi haɓade ɗum ko yete abri provisoire ɗo e dawal hitande 2030 woni 2030 ɓe garti noon e jillu omo ganduɗa ko Amadou Ba mo ganduɗa wonino mawɗo jagorɗo leydi Sénégal e jamanuji ɓennuɗi jillu makko ton to wuuro teddugo ngo Touba tawi kadi o yindiri e halifa tedduɗo mbo Tiwawon omo ganduɗa ko Serigne Ababacar Sy Mansour. Ƴeewoyen Jainde Témoin, Jainde Témoin ɓe garti e ko yoytuno non wonande to banggue jangde leydi Sénégal ɓe mbi le public écrase le privé ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe jangoɓe e public teskama de ko kañumen tigui ɓuuri wawde jangde kono ɓen ɓe ganduɗa ko kangemeji en koye ɗin école aji tigui ɓuuri wawde yaltude ɓe kolliti noon e hay oɗo édition mo ganduɗa ko 2024 ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe ɓurɓe teskinde to banggue fannu jangde ɓe kolliti noon so tawi ƴeewama e nder capanɗe joye ɓen lauréat en so tawi ƴeewama hen capanɗe 47 ummi ko e public o. Jainde Témoin arti ha joni noon e den koppareje payodinɗiɗi kanko horejo leydi ndi o ƴetti ko abbi e 4 million ngaji 10 e koppareje men franc CFA woni tigui ko o waɗi kanko horejo leydi ndi beele wawde weltinirde ɗum ɓen sukaɓe ɓurɓe mantidade e hitande hikka nde. Ƴeeweten ko Jainde Enquête ɓe garti e ko yettuno non e excellence wonande oɗo concours général mo 2024 kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o holliti oɗo saha sago mabɓe ko wawde tigui dolnude ɓen ɓe ganduɗa ko enseignant ji to banggue science kono kadi o arti e waylo wayloji ɗiɓi jiiɗi ko yettuno non to banggue duuɗe janguirɗe ɗe tawi kadi ko waylo wayloji jaadoji e jamanu haɓade ɗum ko yiyete abri provisoire. Uddirten koye Jainde coftal ɓalli Stade arti e ndiɗo mbarodi leydi Sénégal omo ganduɗa ko Boulaye Dia oɗo saha de West Ham nana e ƴamal beele tigui wawde ƴamde oɗo suka ɓiɗɗo leydi Sénégal najo Boulaye Dia beele tigui wawa waɗoyde fukkoyguel mum ton to West Ham. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewintoɓe a yawo Pindi TV kam e caltirɗe muɗum ko ɗum tigui wonno ko min gaddanno mon e oɗo alarba 31 lewru juillet 2024 min dokka mon aadi janggo so hawre welede Allah. Allah jarama on jarama.